Winndere. O wi ko salminde dundankoɓe kala e kuuɓal. O wi ɓe gadarima joom wuro Dounde. O wi ɓe jeeyi ha toon ɓe calminimo. Kanko wi o yinno ko arde ha ɗo jaɓɓadeɓe ko ɓandu ndu manki welde seeɗa. O wi ɓe jeeyi ha toon ɓe calminimo ɓe juurimomo. O wi ɓe calmini imam ratib. O wi on ko bam makko direct, ko bam makko tokora makko Dawri Dia muñelo kelo way. O wi on ari ha ɗo henna bismade ɓe e rokkude ɓe duwaw. O wi en calmini hilifaɓe e hohoɓe wonɓe ɗo ɓe kala. O wi ɓe calmini jaatige maɓɓe Seydou Sall ko miñiraɗo tiɗɗo gariɗo Guinane Law donc hewani salsalɓe. O wi ɓe calmini sehil maɓɓe miñi ko tiɗɗo o ala ɗo noon omona caggal leydi toon to wiyete France woni Amadou Ndiaye. O wi Amadou Ndiaye ko balluɗomo bang yo bang jafuɗon kettodiren mbaɗandi kon Baye Falluji Questeur. O wi kala ɗo Amadou woni koye ligganademo kanko Questeur Assemblée nationale. O wi ko neɗɗo muñɗo jaam yamo bawɗo wadde négocier e nele kala. O wi on ne walli ɓe ene feewi eɗo e nder nokku he. O wi ɓe calmini responsable rewɓe Dounde. O wi en calmini responsable on mo gandanɗa hoore ma woni Kadja Sili Ndiaye. O arani omo yinno ardude e makko kono ɗo liggotoɗo ɓen mbimo so ari joni o wawata arde campagne. ɗum noon yo suɓa hakkude campagne e joni nde ko suuɓi arde campagne sey campagne la ilaha illallah. O wi ko ɗum haɗi mo arde kono en jii délégation maɓɓe Balel naɓe Gulel Dara naɓe e Lawre naɓe Ferlo naɓe fof gari. O wi ɓe calminiɓe kamɓe fof. O wi ɓe calmini rewɓe e worɓe e sukaɓe e mawɓe ɓe tawiɗo ɓe fof. O wi hande noon wona campagne koye addi en ɗo. O wi ɓe garno ko wadde remise symbolique ambulance mo fotanno Dounde. O wi ko ɗum addimo tigui rigui tottude ɗum dundankoɓe. O wi e nder jewte he noon o wi o nani goƴaji mon surtout sukaɓe ɓe to banggue collège, banggue courant, banggue liggey, banggue sport. O wi hay batten goppani. So Allah jaaɓi seɗeni ɗo, so Allah no rokki en ko joguiɗen ko en ɗaccata haydara. So wona ɗen fof gueɗe gasa ha nelata kay asman ko ɓuuri cuuɗi koye moƴƴe kelle mon ki dow. Hare maɓɓe hande yafodire wona tan collège Dounde o ɓe kaɓanto koko ɓuuri ɗum. Dounde ko lomtiɗo guure kewɗe ɓe jiiɗi ko lycée waɗe ɗo henne moƴƴere ko non kadi. Biyeja so haali jaɓan Biyeja. Merci beaucoup on jarama. Parce que lycée o so tawi o gollaka hay so collège o waɗama simɓe gayni collège o hewɓe jangde mumen bonat ne selli. Wona Dounde tan ko guure takkiɗe ɗeɗo e fof. Donc enen cohli ɗo lycée alay sago
o wi en goppata so wona woni kelle mon o wi on dossier omo halfinimo sehil makko mawni ko gondude makko tout le temps Alassane Mbaye Thiam halfina ɗum kelle mon omo halfinimo bani ko debbo moƴƴo DJ non discours en tant que questeur wawa yadde musique o wi o halfini goɗɗo bani ko debbo tiɗɗo o wi mo ardi hande e commune Hawre o wi mo jaggani candidature mum e commune Hawre o wi mo andi ene handi hen mo andi ene wawani ɗum mo andi ene wawi moƴƴinandemo ɗum woni Oumou Baylo Sow o wi so Allah jaaɓi so Allah wallimo kettodiren seeɗa jafoɗon ko halte ɗo kono ɗi fayida o wi so tawi on keeɓi commune o on wonata premier dossier mo halfinta Oumou Bayla est ce que oɗo commune wona commune mo Dugu Dembo henno la ilaha illallah la ilaha illallah o wi ko wona ɗum ko laawol Dounde rewa jot ha ɓokki sabbundu ha yetto Tamba ko combat mabɓe ngol laawol mawɓe makko ndemanno ɓe ndewanno nde jahanno Tamba nden ko ngol ɓe jiiɗi arta ngol ɗo noon haalnama ceɗɗo beñi ganno Samaria molo tako saɗimo saɗaka ñalande sagane piye tette belle kefte ne arɗo yanata arani barma bubel no mbaɓe womba kala moltimaɓe daɗat on woni président Macky Sall o wi kala ne laawol daande maayo ngol gasi ngol ɗon fuɗete kelle mon dow waye gulale luuɓaɗe o wi ko watte ɗo hen no joni ko laawol piste hakkude Dounde e jot ɗum gasi haalaɓe ceer koko fuɗete joni kalanɗo haalata ko wadde ɗum godrone ɗo ha Goudiri ɗo ha Tamba kadi caɗele mon gasa ngol woni combat mabɓe ko haala e ko haalaka ko fof eɓe gandi ndeysan o yiɓe jeehe ferlo ngo foof ɓe jeehe département o foof o eɓe gandi caɗele yimɓe ɓe ɓe goppata so wona ɗum gas ko ɗum addi ɓe politique hande noon waɗimo ardude debbo jontaɗo jonaɗo hoore mum o wi ko yidde wiide on kalif mon Allah o debbo jontaɗo ko kanko woni candidat mabɓe ɗo e commune mo Hawre omo yahay liste nafoore e commune Hawre ko liste commune o ko liste département o maɓe ngar campagne ɓe garde espéce menuji ɗi ɓe kolle yimɓe ɓe a paama ɓe goota e yeeso maɓɓe ɓe paama maɓe gartu hen hande ardunoɗo ko salminde on e addande on ambulance pattam lamijo o ambulance noon ko machine koma toppite ambulance uji kewɗi gaddama e nder département he kono manquede toppitede hen nde kewɗi boni ene sohli ndiyam ene sohli nebam ene sohli hendude fofirene neɗɗo ni surtout banggue hendu ndu poussiére ne heewi ga filtre air o wi maɓe pammin ɗum toppitiɓe ɗum ɓe kalno ɓe jeehe poussiére yoɓe jaltin ɗum hay soko pompe saret ɓe pompe poussiére o yalta ɓe piɗɗa ha laaɓa ɓe natina soɓe mbaɗi ɗum mankaka ndiyam mankaka iwin ɗo e duuɓi sappo paɗi ɗi est ce que oɗon gandi questeur ko intellectuel de haut niveau so tawi omo haala ɗum cikra wonde ko docteur haalata moƴƴinoma kelle way so tawi beela o wi ɗum maɓe jewtide ene toppitiɓe ɗum ɓe so wona ɗum hay so addama
juutata balɗe machine way kono neɗɗo ni ene woodi ko sohli sa hokkani ɗum ɗum koko mayata jiɗɗen ko ambulance o wuuro duuɓi juutɗi ngati kanko omo wawi yahande on e nder ferlo o janggo so Allah jaɓi maɓe gaddu ambulance goɗɗo ɓe nokka ɗum jalluɓe ko wallodirede tan ɗo e commune Hawre beele on banggue kam kala cohluɗo ambulance tawa no wawa hebde ɗum so heɓano ɗum so heɓano oɗo ambulance heɓa ambulance o e dow ngari won to neɗɗo tolnoto wawata muñde yi tan ko wallede sen dokkani kadi kala poste de santé gonɗo e département de Kanel maɓe mbaɗɗon ambulance dugu dembo woyi ambulance ha tabbi e nder réseau sociaux ji ɗi o wi so neɗɗo ngari watta koye saret maya taw balɗe mum gasani effet secondaire uji ɗi ne kewi hen wadde noon vraiment commune Hawre namdi ko changement noon ko bandiraɓe debbo mo wona bandi debbo o bisimilla courant eɓe gandi caɗele goɗɗe hen ko hen wona koye fin d'année wona ko heewi koko ariti so hitande nde dartima so Allah jaaɓi maɗum won combat mabɓe kala ɗo courant manque yettade ɗo wawa yettade ɗon ɗum ko alay saago courant jeeya koye gurdam en on ɗaccata so wona courant banggue muɗum kala cohluɗo ɗum ɗo e lowre e ferlo kala nde sohli courant ene wawa hebde courant ko ɗum woni haare mon wona haare postoji koko jahata enen ko ɗo ketorɗen haare mabɓe tan budget Sénégal o ɓaftoɓe ne nawa banggueji goɗɗi ɗi enen ne cippiron beele onon oɗon nokka gueɗal mon woɗo ko ari ga ko ɗum tan wona combat goɗɗo en ɓooyiɗo noon yimɓe tampuɓe eɓe jafnoɓe wona yidde ɓe kono ko noon tan gueɗɗe jaari ma en gartuga campagne janggo e jaam inchallah ɓe gara e moon soɓe garti gongol maɓe dokkuɓe kadi fonnoɓe haalde kaalani ɓe dokke kaala komin ɓe beltima noon e mobilisation maɓe tawi ɗo Dounde foof nan ɗo eɓe gandi noon Dounde ko wuuro maɓɓe wonno gila nden saaha joni kono noon ɓe ndewi ko jammugel ɓe mbiyimɓe ñande 23 janvier élection 1 midi ya artoon walla Oumou Bayla ara toon kamɓe fof gardoto e Hawre to banggue wotande liste nafara ɗum noon ko defi joni noon kanko noon omo yiɗi jinggude kono noon hay goto haadi caméra ji nan ɗo o wi kono hay goto oto haalan Diamouguel naaɓe o yiɗi ko midi ne Diamouguel wino hokka victoire nde 11 heures o arɗo e Dounde o tawɗo victoire ko ñoore noon wata hay goto haalan Diamouguel naaɓe kono noon commune